Wi caggal ɗum kam, ɗum yiɗa lelneede, yiɗi tan ko darneede. Hay so tawii aɗa yaha ni, aɗa waawi naworde. Kono noon so tawii aɗa woni e hoɗorde ma, ɗum yiɗa lelneede. A waawata ñebde ɗum e lobbol suudu. Eey. Kala ko nodduɗaa heen ko ɗum. Kala ko mbiɗaa heen, yo won jam. Eey. Kala ko mbiɗaa heen, yahata ko jam kaalɗaa heen. So tawii yiɗi noddidde neɗɗo, ɗum kay koko yaawi wonata. Haalaaka noon kadi ko heddi. Calminaama. Eey, hoto paaɗen? Paaɗen koye sirlu biyeteeɗo Zaalun Daalun. Hannde ko toon yimɓe nayorto. Ƴeewta noon ko gertogal taw. Taw aɗa jogii gertogal. So ngaɗi heen ngal jibini, mantoɗaa e coppi he sofuru. Taw ko ngal toccini. Sofuru ndu mantorɗaa ndu noon, taw aɗa anndi koye ngal ɗo kobjal ndu yalti. Itta kobjal ngal, mofta ɗum. So a mofti ɗum, sofuru ndu, taw aɗa manti ndu haa ndu mawna. So ndu mawni, kirsa ndu e nokkuyel ƴiiƴam ɗam. Ɗum mbindirta. Ɗum mbindirta ƴiiƴam ɗam. Ko mbindata, mbindata ɗon ko Zaalun Daalun. E kayit maarabu ƴeewta, kayit daneejo. Zaalun Daalun laabi 70. Ɗum mbindata. A watta Fatiha, a juulta e Annabi. Zaalun Daalun, Zaalun Daalun, haa wona laabi 70. E on sahaa noon, so tawii a waɗii ɗum haa parii, kobjal ngal moftunɗaa ngal, ko ngal ngunata, mbaɗa conndi, mbaɗa e hakkunde kaayi ɗe, cooma kaayi ɗo, mbaɗa mo talkuru junngo ñaamo. So tawii a waɗii ɗum talkuru junngo ñaamo, hay so tawii hannde aɗa ñaama huunde, won ko woni e huunde he, taw dabar ene heen, waɗete signal gila jigel junngo ngo naataani. Comme no cofel ƴiihirta ni, noon ɗum ƴiihirta. Ɗum waɗan ma signal gila junngo yettaaki. Hay so ko e oto njollata yeeso, caɗeele ma ngaroy, ɗum tintinti gila ŋabbaani. Ɗum noon ko baɗɗum faayiida. Ene moƴƴi kadi ngannduɗaa hoore ma wonande mbawɗa waɗde ɗum, yo waɗ ɗum yiya ko woni heen. Kala ƴettuɗo, yo Allah waɗ heen barke. Eey. Caggal ɗum to faya, enen njaara to bannge ko faati e ndeenka. Ndeenka. Ɗum wonande ngannduɗaa hoore ma ɗaniyankooɓe, walla hay so tawii wonaa ɗaniyanke. Hay so wonaa ɗaniyanke. To bannge ngannduɗaa hoore ma ndeenka, ko faati e tooñannge. Taw ko ɗoon e ɗoon kolla joomum. Taw ko ɗoon e ɗoon kolla joomum. Taw alaa yaha haa ɓooya ni. Holno mbaɗta? So tawii a dañii hoore mboddi ɓaleeri, woni bolle ɓaleeje ɗe, hoore mum so tawii a dañii, ƴeewa ñebbe ɓaleeje jeeɗiɗi. So tawii a dañii ñebbe ɓaleeje ɗe jeeɗiɗi mum, hoore mboddi nde, a ŋaɓat hunuko, cakka leydi. A ŋaɓi hunuko leydi, mbaɗta heen taw seeɗa. Nannga ñebbe ɗe, mbaɗa ɗe nder heen. Nannga leydi ngondi, mbaɗa heen. Ƴeewa hay so ko pot, mbaɗa heen. Ngaawa ñebbe ɗe haa puɗa. So yehii haa fuɗi, so yehii haa fuɗi, hankadi ne haa anndi layi no moƴƴi seeɗa, itta deenorol ngol, mbaɗa ɗum conal. So a yiɗi pecca conal kal, heen peccel mofta ɗum. Ko heddi ko mbaɗa peccon taton. Ƴeewa limsere woɗeere, e limsere raneere, e limsere ɓaleere. A waɗi ɗum to ko mbaɗɗa peccon taran ko. Mbaɗa comme no baɗoowo lohol ni. Sa nangi limsere raneere nde, a werti ɗum, seltol tan mbaɗta. Taw limse ɗon ɗe meeɗa memde ndiyam. Aɗa anndi ɗe ɗo kam ɗe memani ndiyam. Mbaɗa ɗo kaɓɓel, kaɓɓa ɗum, ñoota ɗum no paamirta. Mbaɗa ɗo kadi morlel, ñoota ɗum comme no baɗoowo lohol ni. Comme no pible tati mbayata ni, on noon mbaɗirta. Ndeftina heen limsere woɗeere nde, ñoota ɗum. Ndeftina heen ɓaleere nde, ñoota ɗum. Kala no juutiri, ko noon juutirta. So tawi a woppiti ɗum, memi leydi, wonti mboddi. Sa yo riddu neɗɗo, ridda neɗɗo. Sa yo ŋan neɗɗo, ŋata neɗɗo. So ŋati neɗɗo, maaya. Sammitaay. Bolle sababu. Sammitaay. So tawi laamu merdinima, hay so wona laamu, a wi tan wonde yo riddane kaari, njaha ngarta, yaha arta. Sa yo riddu mo, o ŋabbe makko, no mbiɗa fof ko noon kadi, par ce que koɗi ko bolle jinne. Sa taƴi, artat. Nanga jaasi coppa, wayno ko mo ngara e ndiyam, coppa ndiyam ɗam ni. Sa soppi ndiyam wona artat, wontat no worno. Kañum ko noon. Ƴettude fof yo Allah waɗ en barke. Ɗum ɗon noon ko alhaali ndenka tigi. Yiɗa memde leydi noon. Aɗa wawi nawde ni ɗata. Kono noon hay so tawi de aɗa looto, aɗa waɗi lohol ma, hay so tawi aɗa looto, aɗa wawi bokkodirde kine ɗe, so yiɗi mema leydi, aɗa wala baasi. Kono noon a tan ko kinɗe ndendani. Kin ɗiɗi mbatta, a tan ko ɗe ndendani. Ɗum ɗon sa hoppiti tan ko wonti kañum. Sa yiɗi noon wattude no worno, so wonti ɗum, a noddi ɗum, ari, a wi o forto, fortoto. Nangata ko laaski, sa suurti tan waɗa ko par, comme no dille carton ni, ɗum noon waɗata. Wonta noon lohol ngol. So tawi kadi ko limse ɗe kadi, taw ko ɗum mbaɗir, ɗum tan mbaɗirɗa, a ɗatoyani, kadi ko ɗum tan woni ko wontata. Ɗum ɗon noon ko alhaali ndenka tigi. Yiɗa memde leydi noon. Aɗa wawi nawde ni ɗata. Kono noon hay so tawi de aɗa looto, aɗa waɗi lohol ma, hay so tawi aɗa looto, aɗa wawi bokkodirde kine ɗe, so yiɗi mema leydi, aɗa wala baasi. Kono noon a tan ko kinɗe ndendani. Kin ɗiɗi mbatta, a tan ko ɗe ndendani. Ɗum ɗon sa hoppiti tan ko wonti kañum. Sa yiɗi noon wattude no worno, so wonti ɗum, a noddi ɗum, ari, a wi o forto, fortoto. Nangata ko laaski, sa suurti tan waɗa ko par, comme no dille carton ni, ɗum noon waɗata. Wonta noon lohol ngol. So tawi kadi ko limse ɗe kadi, taw ko ɗum mbaɗir, ɗum tan mbaɗirɗa, a ɗatoyani, kadi ko ɗum tan woni ko wontata. So arti kadi e bannge nodditere, ɗum ƴeewata ko allandu lella. Sa dañi allandu lella, ƴeewa laaseeji jeeɗiɗi ligi, laaseeji jeeɗiɗi yaare, paali jeeɗiɗi ñamoko, e bukkol laasi mboddi ɓaleeri. Woni laasi mboddi ɓaleeri. Ɗum ndendinta. Eɗen e konɗon ngeɗon, ndendina ɗum haa yona, haa timma. Mbaɗa conal. Caabuɗe ɓaleeje ne ngoodi. So tawi a nangi conal kala waɗe nder allandu he, caabuɗe ɓaleeje ɗe, ɗum cukkirta ɗum. Ko ɗum cukkirta alhaali o. Yiɗano memde leydi noon. Sa nani yiɗa memde leydi, yiɗa lelneede. Sa lelni ɗum, dooso, doole mum ngustoto. Sa yiɗi jarribaade ɗum, sa yiɗi noon waɗde ɗum mujarrabu, a yii foondu ne yaha dow, cappoɗa foondu, mbiya wonde ndu yo Allah jippindu jonjon ko yaawi ko yaaci. So tawi a waɗi noon, ndu ardata comme no tekkere ni. No tekkere ni tut tan haa mema leydi. Wurr tan haa mema leydi. Ko waɗ njiya. Ƴettude fof yo Allah waɗ en barke.